joni noon Allah waɗi Allah resi en reeni en ha 2021 o ari o jiiɗi heɓtude mairie o aɗa andi to o uuri koye imameɓe e sernaɓe e jokkitoyde miruji bammule ɗi o fuɗɗino guila 2014 nabbaji au niveau de nabbaji Ablaye Sello heɓti mairie o kono mboɗo andi kalto wawno fiide candidat ji ɗi tant que o fiyani ɓe wuuro mabɓe omo andi victoire makko yoɗani omo andi kadi nabbaji ko kañum wonno base makko politique dariɗo mais nde min jetti min keftu ha laaɓi min pawi ɗo d' ailleurs ni amin mbaɗaɓe remercier de passage ko ɗon tan min piimo hawo talli o yeehi ko au niveau de ferlo o addoye auto ji makko oppuyaɗi on jour min mbannomi siégé ko bureau 3 won woɗɓe ɗon wallahi al azim a wawa wiide a yii yitere mabɓe walla yeeso mabɓe ɓe mbugui ko guila dow ha less auto jeegom oppuya o tellini ɗum école élémentaire 1 ɗo nabbaji ɗo jiida cadre uji makko yaadanoɓe makko ɓe jeeyaɓe au niveau de nabbaji ɓe foof o tellini ɗumen moni foof o totti ɗum des millions o totti ɗum oto yo ar wadde so jottima kay mbiyen il a eu beaucoup de mal mi haalani kay carte gujjade e on carte gujjoto non non han noromi onon ko rabbi tan ko on piyama on jaɓat tan on piyama ko yimɓe dañi ko on dañani kono woni wi carte gujjama kay hono ka hono hande hoɗo carte gujjoto hande o fiyani min saabu omo andi aduno ɗo tolniɗo ka intellectuel sa wi carte gujjama ne jalni seeɗa toi aussi wallahi jalnaki hono carte gujjoto so heeɗima omo andi ko kalmi ko e holno wujjorto hokkam tan o heɓti mairie o kono omo andi wona victoire joɗɗo omo andi holko waɗi hen sacrifié no feewi omo andi kadi sinno wonano inde Elhadji Macky Sall wallahi al azim hay cartel gotel heɓata ɗo par ce que nde o yeehi hankkadi ha o andi ɗo golle ɗe boni jour dimanche o nde yeehi ha woni 16 heures o joli koye oto makko mbimami ko commune o fof hirli kala to ari ene woote caggal école daroto sa yeehi gaddanaham hoore ngaari ndi o tottuma 25 000 20 000 aɗen ɗum noon yooɗani a heeɓi mairie o hay kono aɗa andi kam wona teddugal wona aɗa yiɗa wona aɗa liggi wona aɗa jogui bilan ɗum ɗon ko min jardia wima noon par ce que hande en tant que maire sa ari e guuri aɗa haalde e population ne mbaɗma iye c' est grave temps législative o kalto Ablaye Sall dari wi woy ɓe mbiyata ko haalama jarani ɗo noton mbiyen ko ha joni kanko to woni ɗo ɗum ɗo makko bureau makko municipal daraki taw bureau makko municipal ko non grada kanko Ablaye Sall municipal ha ɗo bureau municipal ha joni daraki no gasirta no gasirta wasdemo liggade wondemo incompétent wasdemo wadde soucier la population attends argay bureau municipal wawas darade cikkumi guila janvier fembre ñalawma hande wallahi fodde wonde lebbi jeeɗiɗi mais ko bureau gonnoɗo ɗon guila ɓoyi ko won ɗon ha joni on ka hen kadi natti wadde valable joni kay minen min gandi kanko Ablaye Sall woni maire mais wiide ko oɗo woni adjoint makko walla ko oɗo rew makko walla ko heedito ha joni kanko bureau municipal o daraki mbaɗa onon o ngala hen hay conseil goto minen hamin jogui hen 5 conseillers 5 conseillers ouais te ha ɗo bureau daraki ha joni bureau daraki ko mi wima mais holkoye probléme o probléme o koye makko aɗani on anndi a liggade aɗan kam a jottima wonti maire ha joni bureau ma daraki firti an a farani pour liggade voilà bandiraɓe hewɓe no mbaɗiri analyse hay hunde ala ko addani e mairie ndi e heddade e junggo maire mana joguino caggal nde yimɓeɓe foof jinno ittudemo addani mairie ndi heddade e junggo makko ko onon e koye moɗon woɓɓe ɓe woni Amassi en e woɓɓe waɓe ɗo makko mon fof ko waɗi candidat hay goto jaɓani hedde caggal gonɗo o yimɓe heɓe ne mbi ko ɗum adda ɗon perdude est ce que cikkuɗa ɓe ne ngala raison cikkuɗa min de ɓeyde ko analyse mbiɗa woɗɓe ɓe min mi adda min ne analyse hooram mi adda kadi analyse leader am politique ne wonde gueɗel moni foof ko ambition ngaji mum kala e maɓɓe mo jiiɗa ene waɗi sampo ndende mum ko ambition ngaji mum politique jogui te noton mbiyen ko Thierno Ahmadou Sy il était là depuis 2018 ha Allah hawridi en e 2022 aɗa andi on ɗon so fini subaka goto tan o waɗi rangé wu caggal leader en mo ganduɗa ƴetti politique o koye temps local he kene yiɗi nanede seeɗa tan walla ne dillina non nenen waɗitude sa local e tawne jogui doole doole ko Allah hokkata adade ɗo guila fodde wonde 5 ans 6 ans 7 ans ça n'a rien à voir avec jogade doole non je suis désolé mais temps local he ene anda jogui doole ɗe ko Thierno Amadou Sy ene wonde le maire sortant jottiɗi joni o mo waɗani installé bureau mum ha joni o so Thierno Amadou Sy fini suba goto waɗi rangé caggal leader en ngel ganduɗa waɗani effort hay effort goto pour la population waɗani hay effort goto pour hollide yimɓe politiquement on peut te faire confiance ɗum ɗon holno wayata mais kam oɗon mbawi jabde kam ko hewɓe ko mbaɗi analyse mana sinno kamɓe fof ɓe ndendino haɓe mbawno ittude maire o kam wona min ɗon moom mi watta hen avancé no fewi saabu min gandumi tan kam ko
ko minen min ƴetti engagement amen en main min ƴetti détermination amen en main kadi hamin kooli koye amen kadi hamin gandi politiquement ceerno Ahmadou Sy on peut le faire confiance te on continuera de le faire inchallah beele élection législative won o liggey mawɗo mo ganduɗa on mbaɗi ɗum hen si min mbaɗi hen liggey mawɗo saabu eɗen gandi sino wonano ceerno Amadou Sy yaade mum tan au niveau de Nabadji yeewi askar wi dañano ɗon ko ɓuuri 146 voix pourquoi mbiɗa noon sa yimi wi noon hono gasirta Ablaye Salli ene wonde yaadi mum woni miyan ko Ablaye Salli woni probléme ma walla ko Nabadji woni probléme ma probléme o ko won Ablaye Salli wawa wonde probléme am au fait probléme o ko politique Ablaye Salli mo waɗata o ok kadi min wona min tan woni probléme mum woni probléme mum ko population commune mo Nabadji foof sabu hande yimɓe foof nana waya te bojji ɗi foof ko même bojji ko incompétence makko no waɗita politique ni yooɗani fewani no waɗita politique ni ko politique mo ganduɗa foti diwede hankkadi ni so wona ceerno Amadou Sy yimɓe mum législative o yeewi askan wi dañan ɗon ko ɓuuri 146 voix holko tagui ɓe jaɓani waɗande Benno campagne ɗum ko de 1 deuxièmement ala hen foof to nanota Ablaye Salli ene wiya gotane Benno Bokk Yakar ɗum ko deuxièmement troisièmement jour élection ham ko ɗon tan ɓe lanciti ɗum saabu soi-disant secrétaire makko municipal o dari ko damal école yeewi askan wi logo mabɓe o taƴi hen ko seeɗa kala garɗo wiya ɗum sa gollode ko ngal ɗo ah bon min wima noon j'ai des preuves gonɗi ɗo e téléphone am ɓe jiiɗino wadde boycott élection o ɓe jiiɗino bonnude élection o ɓe jiiɗino fusde base ceerno Ahmadou Sy gonɗo au niveau de Nabadji par ce que hande jiiɗi fusde ceerno base ɓe mbiyata ko yo yeewi yo wotane yo yeewi wotane par ce que e local uji he koɓe hoolinoɓe koye mabɓe e local uji he kala kay mbimami façon effort foof ɓe mbaɗi au niveau de Nabadji mais ɓe donki tan ha yoori ɓe dañi ɗon ko cettayal kunal ndeysan hay ɗum ko askal jaltukal kal joni ɓe mbi pour on ɗon victoire wasa jogade jondam ha joni pour on ɗon victoire way comme si ko chance ni min daññoni législative o maɓe mbat prouvé yimɓeɓe ceerno Ahmadou Sy ko daññoɗon local ko wona hunde nde ganduɗa o mérite ɗum par ce que so yeewi askan wi fiino ɗon Benno ma wiya i ceerno Ahmadou Sy de fiyaf makko to fiino local ɗo yeewi askan wi hikka ko ngolɗo kañum fiiɗon comment ça se fait ɗum woni noon kanko Ablaye Salli e yimɓe makko lees ɓe adanɗo ɓe mbino haɓe waɗa carte daneje ɗum woni ɓe jotti ɓe mbi ala sen mbaɗi carte daneje nden wonata ko perte men gotanin yeewi ɗum woni ɓe ƴetti initiative ɓe gotani yeewi mboɗo jogui des preuves nan ɗo source labɗo biɗo ceer min jaari dia source ma holko woni ko labma hen anne source waɗe révélé laaɓi hamen tan ko kala toɓe mbaɗi réunion jomum wiyata kam ko ɗo ɓe mbaɗi réunion kala toɓe jooɗi amine jooɗi kala koye pewji mboɗo laaɓa hen par ce que a yiyata goto e mabɓe suusa yaltude yeddo kaami ko kala e mabɓe jaltude yeddi barke ya Rasulullah gondiri ko barke Cheikh Tidiane mi yaltana preuve uji bi fawɗo table wonde goto mabɓe wawa yeddude ko mbiɗa mana ko yeeyi ɓe mbaɗani campagne ko yeeyi ɓe jinno fiya Nabadji ɓe cuusa yeddude ɗum soɓe jeddi ɗum mi yaltina preuve aji ɗum ko min mbiɓe ko kadi ko défi mo mbaɗimi ɓe lancé soɓe jeddi ɗum mi yaltina preuve aji nan ɗo e téléphone am nani ko hunde nde laaɓami wona hunde nde koccidimi sen jeehi Taïba un certain Djiby Dieng kañum ne yahino e local uji he seeɗa Benno fiye toon ɓe ɗaɗodiri e Benno ko 100 et quelques voix mbimami kala kay toɓe gandi ɗo kay ene waɗi base politique joganiɗo probléme ɓe jiiɗino fusde mais mo Nabadji o kam ɓe donku tan ha yoori saabu min dañi ɗon plus komin daño e local ko wadde ko hollirde tan minen yimɓeɓe ne jiiɗi min yimɓeɓe ko minen cuuɓi kadi politique mo mbaɗato ene weeli bandiraɓe ceerno Amadou Sy holko woni man kuccam muɗum caggal faya koye élection 2024 mo sikki ɗo ko liggey mawɗo woni ɗo henna yimɓe hewɓe ene mbiyama président ko waɗata 3e mandat ɓen mbiya ene waɗata e onon holko woni kuccam mon hannde e oɗo saaha minen kuccam amen ko adi foof ko continde gollodirde e bandiraɓe nomin mbaɗatno guila hanki ɗi saabu kala domaine jungo amen nani hen que ça soit l'éducation que ça soit la santé que ça soit le sport que ça soit l'agriculture saabu en jii hay ñanden min jeehi e guesseji Chinese Nabadji ɗi te pourtant ɗum politicien meeɗa wadde ɗum min jeehi min jettimi min jewtude e mabɓe min kollitiɓe wonde henna waaji ɓe ko gone dogde dow mum ko oto par ce que kamɓe nde ɓe jiiɗi wadde boycott mabɓe o ɓe guuri banggueji ɗi foof ɓe guuri domaine aji ɗi foof pour heɓde yimɓeɓe pour funtude ɗumen te pourtant minen nde min jeehi toon bandiraɓe kolliti minen ɓe mbawa wadde feere hamin mbaɗa boycott élection ngaji sen jeehi to banggue rewɓe ñanden tan ko ɓooyani no fewi ceerno Ahmadou Sy waɗi débloqué 2 moulins
nde rewɓe ha yesso foof jooɗi minen mbiyata les amazones nde ɓe jooɗi ɓe mbi ko cuɓaɗen hol wuuro fotowo nawde moulin ngaji ɓen min cuuɓi hen moulin goto yo heddo au niveau de Nabadji moulin goɗɗo yo nawe wuuro woto Dande Maayo ɗum woni ɓe cuuɓi wuuro ne wiye cuɓalel Nabadji te ɓen machallah moulin mabɓe joni nana waɗa fonctionné no fewi ene wondemo Nabadji au fait ko hunde nde ganduɗa komin golliɓe yimɓeɓe jii ko pulaar wiyata ko ene yiyo ene memo to min kucci kay ko continde tan gollodirde bandiraɓe continde haaldude e mabɓe gonga sabu minen min mbatta dik komin mbaɗata contrairement à Ablaye Sall min mbatta dik komin mbaɗata min mbatta dik to dola men ƴetta min kaldata e mabɓe tan ko gonga min kaldata e mabɓe tan ko komin mbawi wadde min kaldata e mabɓe kadi ko komin mbaɗata te inchallah mboɗo andi que ça soit 2024 que ça soit 2027 minen ceerno Ahmadou Sy ha yesso ko lawol tan ko continde tan gollodirde so tawi nen woodi qualité ji ɗi ganduɗa ɗi aɗa yiɗumi ceerno Amadou Sy ko holɗum ko adi foof mboɗo yiye makko ceerno Amadou Sy ene hetti yimɓeɓe mboɗo yiye makko woni la politique de proximité omo ɓaadi yimɓeɓe omo yettoɓe omo haalda e mabɓe mboɗo yiye makko kadi omo yaada yimɓeɓe saabu neɗɗo sa woni politicien aɗa andi politique mo mbatta o ko politique gonga e gonga aɗa andi politique mo mbatta o ko politique intérêt général woni intérêt yimɓe foof an yimɓeɓe ko an e mabɓe ko ni te machallah ceerno Amadou Sy omo jokkodiri e yimɓeɓe omo ƴewtide e munen omo haalda e munen saabu kala hen ko neɗɗo dañi omo yetto ɗum que ça soit jaam que ça soit jamalum jiiɗa kay action ngaji ɗi waɗata mune au niveau de la commune so tawino mi tottinoma konngol aɗa wasi o aɗa jertina walla wonko jiɗɗa wadde développé ko en namdodirani micro nani yesso ma e mbaynoroɗa sa gayni ko adi foof mboɗo waɗa développé tan yimɓeɓe surtout ma bandiraɓe Fuutankoɓe surtout ma kadi bandiraɓe commune mo Nabadji ottoɓe jaɓat Ablaye Sall ene waɗaɓe amadoué comme tout le temps par ce que min ɗum ne musimi ça me choque au fait an neɗɗo a lamminimo pendant 5 ans ayiyo gollani haydara laamu noon ko Allah tottat so Allah joƴƴitinimo ala ko mbawɗen hen mais enen yonti eɗen daro eɗen daɗo kaɓene makko ha aduna foftina en kaɓe makko wona noon habde makko yaadene ene bonna gueɗe public wona yaade ene duppa ponoji mais jalten kaɓene makko comme il le faut comme des citoyens civilisés min ko ɗum basitomi yimɓeɓe mboɗo wasiyo kadi la jeunesse yoɓe ɓeydo nanude juuɗe mabɓe e koyɗe mabɓe sur le champ politique par ce que wotoɓe kulnade hen au fait politique gonga inde nde hankadi ne koko waɗa diabolisé mais wona hunde hulɓinide l' essentiel ko saɗa waɗa politique saɗa yaada e leader ma jogo conviction jogo principe uji andu an to nanduɗa koyngal maɗo ko holɗon te machallah en jiini local uji ɗi jeune uji kewɗi hande e commune aji he jeune uji kewɗi gaari dillini ɗum no fewi en jii kadi maɓe continue wadde ɗum donc wadde wasiyaten la jeunesse yoɓe ɓeydo wadde hen concentré yoɓe ɓeydo kadi waytanade koɓe poti waytanade ko saabu c'est inadmissible commune mo Nabadji commune ɓurɗo mawnude e département de Matam électorat amen machallah kala momin balli dañat kala momin cuuɓi o yahat mais ko commune mo ganduɗa ene tardi ha ɗon wawi haade te ko tardi ko wallahi eɗen jogui hen part de responsabilité par ce que min je n'arrive pas à comprendre pourquoi ha joni Ablaye Sall joƴƴinani bureau municipal wadde ɗum ɗon eɗen gandi ko yawade bandiraɓeɓe combien de mois bureau municipal joɗay mbimami ko guila kay o totta mairie o woni officiel guila nden ha joni bureau municipal o suusa wiide o waɗi ɗum ko non grada to woni ɗo ɗum ko min wima noon c'est un non grada so Ablaye Sall ha joni o artata yimɓe tan ko législative o ari to ari fof goroma waɗe iye saabu o yeehi Sinthiou Bal o waɗama iye o yeehi Wuddur ko noon moko Tafsir Ba o fait Tayba kala to yeehi ko rewata e boko goram ɗum woni noon o fellirta no jooɗi o wi daro min mi jooɗo mi jappo jamuram ɓe to jami fof mi wullete ɗum woni gorama o jaaɓi jooɗade minen min mbaɗani beno campagne min mbaɗi kadi campagne labtuɗo campagne jubbuɗo saabu bandiraɓe foof jiipawi hen guite mumen mboɗo wasiyo dal rewɓeɓe e sukaɓeɓe goytone ɗen ko poɗɗen waytanade ce qu'il faut que c'est la manière de le faire Ablaye Sall konko woni komo yawi yimɓe o fait omo yawi yen te enen jeeyi koye men il faut guitten ɗum ɗon ɗum tan basitomi so dewi ɗum mi weltanimama an Oumar Doro Koumé mi weltima invitation he no fewi mboɗo wasiyo tan mouvement ha yesso yo ɓeydo jaggude toɓe jagguiɗo mboɗo wasiyo kadi la jeunesse de la commune mo Nabadji yo ɓeydo jaggude toɓe jagguiɗo saabu eɗen gandi sa ari mouvement ha yesso mo ceerno Amadou Sy o 99% ko jeune uji ko heddi ko rewɓe te eɗen gandi ɓen soɓe ballima tan an e yahat mboɗo wasiyoɓe tan yo ɓeydo nongu toɓe nanguiɗo inchallah ha yesso ko lawol